Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى جميع من تمسك بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. إخوة الحضور، الآباء والأمهات والأساتذة والإخوة، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هو السلام. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hay musidɓe julɓe, ɓaawo yettugol men Allah tabaraka wa ta'ala, kanko Allah taguɗo en, o waɗi en bani Adam. Ɓaawo ɗum kadi, o norɗiniri ɓerɗe men ɗen nden deftere nde o jippini Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ko Qur'an. O okki en nde Qur'aanaare, o waɗani en nde Qur'aanaare référence, wonande kala on faalaaɗo peewal e moƴƴere aduna e laakhara. Tawi ɗum ɗo en lanndaaka, est-ce que Qur'aana wona référence men on, kaa en suɓoto goɗɗum goo? Ɗum, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wallahu dhul fadlil azim. Aray ɓaawo ɗum kadi, hiɗen du'anoo Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo mo anndanɗen hoore men, Allah ko neliri mo ko yurmeende wonande mofte ɗen. Allah si no faalanoo o accayno ɗon hara o addaali hay e gooto. Ɓaawo kadi maayaama o latta fow. Kono ko fadlun, ko ɓural immorde ka makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala. O suɓi o annabaajo ɓurɗo teddude, ɓurɗo mawnude. O waɗani en mo annabaajo wonande mofte ɓurɗe teddude e ɓurɗe mawnude. Bi maana heɓuɗen annabaajo ɓurɗo teddude, wonɗen kadi mofte ɓurɗe mawnude. Ɗum ɗo kadi ko ɓural immorde ka makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala. Hiɗen du'anoo ɓen kadi ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, ɓen sahaabaaɓe ɓe anndanɗen hoore men, ɓe yangino, ɓe yeeyi jawle maɓɓe ɗen Allah tabaraka wa ta'ala, ɓe yeeyi kadi ɓen kadi wonkiiji maɓɓe ɗin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah jaɓi ngeygu maɓɓe ngun, Allah soodi. Allah daali, "Inna Allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fit tawrat wal injil wal Qur'an. Faman awfa bi ahdihi min Allahi fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'tum bih, wa dhalika huwa al-fawzul azim." Aray, ɓaawo ɗum kadi men hiɗen du'anoo denndaangal ɓen muññiiɓe ɗii shirkuuji wooduɗi hannde, ɓe muññii ɗii bid'aaji wooduɗi hannde, ɓe muññii ɗee ooñanɗe wooduɗe hannde, ɓe ɗoftii Allah tabaraka wa ta'ala, ɓe ɗoftori mo peewal ngal Nelaaɗo makko ngal addi, ɗum ko deftere makko nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓee ɗoo kadi ɓe du'anaama ila yawmi ddin. Aray, kono musidɓe ɓen holliri non, mi wonaa mi wonno conférencier nde jonnde ɗo, bal ko akhi Kalu hafidahullah, ko waɗi tun haray empêchement heɓike, e ko jooni kadi ko ɓe noddi mi haray miɗo yalti mi ɗo ko mi ari ɗo, haray muhadara men on e ƴettay ɗon kala ko Allah tabaraka wa ta'ala muuyanimmi hewtingol on. E nde jonnde men ɗo, haray miɗo toro mo yo hawrindin en lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Haray, si tawii woni bani Adam arii ka leydi ɗo, himo duwaa faamude piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, Allah hino wasiyii huunde. Ɓaawo ɗum kadi men, Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam wasiyii kadi nden huunde ɗon. Allah daali e aaya sakkitinɗo cippagol e konngol karamokooɓe goo, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ñande ɓe foolunoo, ɓe waali ka danku mayde, kamɓe kadi ko ɓe wasiyinoo sahaabaaɓe, ɓay Al-Irbaad bun Saari radiyallahu anhu, hadiis mo Imaam Muslim filli, o wi ɓe inni, "Fa ka'annaha maw'izatu muwaddi'in fa awsina. Qala usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in wulliya alaykum abd." Kanko Allah tabaraka wa ta'ala, o wasiyi en enen julɓe ɓen, yo en rento e makko. Woɓɓe ena yi'en kulol. O waɗi ngol kulol ɗo, wasiyee makko arano on e sakkitoro. Allah daali, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Gomɗii men yamiriino, maa men wasiinoke, men farliino e ɓen aritinooɓe on, ɗum ko Alyahuuda e Annasaara, e onon kadi men, on fow ɗum ko yamiraɗon ko honɗum? Ko yo on hulu Allaha tabaraka wa ta'ala. Donc, hulugol ngol Allah, ko ɗum ɗo woni wasiyee Allah on e aranɓe ɓen, enen kadi men sakkitiiɓe ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi men ko ɗum ɗo woni ko ɓe wasiyinoo sahaaba ɓen, si tawii wonii ɓe feƴƴinii. Ɓe maaki, "Usikum bi taqwallahi was-sam'i wat-ta'a." Mi wasiyike on, mi yamirii on, yo on hulu Allaha tabaraka wa ta'ala, yo on nanan mo kadi, ɓaawo ɗum kadi ɗoftoɗon mo kanko Allaha tabaraka wa ta'ala. Donc kanko Allah, o wasiyii yo en hulu mo. Nelaaɗo makko on kadi men sallallahu alayhi wa sallam, kan kadi men o ɓeydi ɗon wondema yo en hulu Allaha tabaraka wa ta'ala. Jooni non, lanndoɗen, wi'en ko honɗum woni hulugol Allaha tabaraka wa ta'ala? Ɓaawo ɗum, si tawii wonii neɗɗo wonii huloowo Allah, nafooreeji mun ɗin ko honɗum o heɓata? Ɓaawo ɗum kadi, yeetoɗen, maa ɗum anndinen, wondema hino woodi piiji, si tawii wonii neɗɗo on tewtike ɗin piiji, ɗi haɗay mo hulugol Allaha tabaraka wa ta'ala. Sakkitorde yewtere men nden, yewten solution, ko honno on tigi waawata gerdude haa o hula Allaha tabaraka wa ta'ala. Haray yewtere men nden ko ɗum ɗo woni e yiilaade. Si en ƴetti huntere aranere nden, ko honɗum woni hulugol Allaha tabaraka wa ta'ala? Karamokooɓe maaki, ko woni hulugol Allaha tabaraka wa ta'ala, ko waɗugol huunde nde anndanɗaa hoore maa, si tawii wonii a waɗii nde, nde woɗɗintinte lepte Allah ɗen e tikkere makko nden. Karamokooɓe ko definisiri ni hulugol ngol Allah. Kala ko tawɗaa kon, si tawii wonii a waɗii, rentinte, maa ɗum woɗɗinte, dannda ma tikkere Allah nden e lepte makko ɗen, ko ɗum woni hulugol Allaha tabaraka wa ta'ala. Woɓɓe goo inni ko woni hulugol Allah, ko gollitirgol Qur'aan. Ko adii taw ko gomɗingol Allaha tabaraka wa ta'ala, ɓaawo ɗum kadi gollitiraa Qur'aana on. Yondinoraa e ko Allah okkor maa kon, préparanoɗaa fii ngal sakkitoral ngal. Ɗum woni fiɗal ngal. Ɓe maaki kamɓe kadi, si tawii wonii a waɗii ɗum ɗoo, haray a hulii Allaha tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum waɗi, si tawii wonii en décortiquii seeɗa définition ji ɗin, ko honɗum heɓeten nder ɗon comme nafoore? En heɓay jaka yo, si tawii wonii julɗo on, o waɗii denndaangal ko Allah yamiri mo kon yeru ko hippata kon, ɓay on tigi hippataa waɗde kala ko yamiraa kon fow. Ɓaawo ɗum kadi o rentike e ko waɗaa kon fes, ɓay ɗum ɗon himo waawi rentaade. Haray o hulii Allaha tabaraka wa ta'ala 100%. Si tawii wonii ko Allah yamiri ɗon, o luttetaake. Ka Allah haɗi ton, o hi'etaake, haaju makko alaa e ɗum, haray ko hulɗo Allaha tabaraka wa ta'ala. Jooni non, si tawii wonii wonde o yahay ka Allah yamiri mo ton, kono wonde kadi nden o luttete. Ka Allah haɗi mo ton, no waɗa ton va-et-vient, wonde o yahay wonde kadi o luttete. Haray oo ɗoo, o wonaali mo hulaali Allah few, kono non haray o hulii Allah seeɗa, kulol ngol ngol timmaali. Ko honɗum faalaɗen wi'ude ɗoo? Bi maana kala huunde nde waɗɗaa, haray a hulii Allaha tabaraka wa ta'ala e mayre. Kala huunde nde rentiɗaa e mum, haray a hulii Allaha tabaraka wa ta'ala e mayre. Ƴetten matalan, Allahu tabaraka wa ta'ala himo farli julɗe joyi e nder ñallal ngal. Si tawi woni a immike subaka a juuli, ko ɗum woni a huli Allah tabaraka wa ta'ala e subaka o. Si a waali ka a acci ɗon subaka feƴƴi, ko ɗum woni a hulaali Allah e subaka o. Si tawi woni alansara yo ni, masalan, ɗon kadi a jooɗi ka a jokki haaju ma, ko Allah yamirma kon a huwaali, haray a hulaali Allah tabaraka wa ta'ala e nder hunde fewndiri ɗon. Si tawi non woni a waɗi, haray a huli Allah tabaraka wa ta'ala e ko waɗɗa ko. Naam, hiɗen anndi kanko Allah, himo harmini ndaarugol sonnaaɓe janamɓe. Oyo harminiri non kadi ndaarugol worɓe janamɓe. Ɓay ina en faamu tun wonde makko harmina ko sonnaaɓe ɓen tun harmi ndaarugol. Kamɓe kan non ɓe duwa faamude worɓe janamɓe ɓen hino harmani ɓe ndaarugol. Jooni si tawi woni a huli Allah hippi gite ma ɗen, haray a huli Allah e ɗum ɗo. Si tawi non woni a waɗaali ɗum ɗon, a hippaali gite ma ɗen, haray a hulaali Allah tabaraka wa ta'ala e ɗum ɗo. Bi ma'na, si tawi woni e ko Allah yamirma ko hiɗa wadda yeru embere taaga ma on, haray hiɗa huli Allah e ɗum ɗo. Ko Allah rentima ko, ko haɗuma ko, hiɗa renti e mum few, haray hiɗa huli Allah e ɗum ɗo. Kono non, si tawi woni ko yamirma kon hayye huunde alaa huunde, ko haɗuma kon fof hiɗa ukki e mum, haray an on a hulaali Allah tabaraka wa ta'ala few. Haray a hulaali Allah tabaraka wa ta'ala few. Ko ɗum ɗo woni hulgol ngol Allah tabaraka wa ta'ala. Ko waɗugol ko yamiraa kon, rento e ko haɗaa kon. Si tawi woni julɗo on sifitori ɗum ɗo, haray o woni hulɗo Allah tabaraka wa ta'ala, ɓaawo non o woni gonɗinɗo. Tawa himo gonɗini Allah tabaraka wa ta'ala, ko ɗum ɗo woni shart arano on, innugol kaari huli Allah. Jooni sen ƴetti ɗo misal, keefeero. No waawa ndara himo hooli Allah hino woodi, kono bewre makko nden e waasere needi makko nden salike mo gonɗingol Allah tabaraka wa ta'ala. Oo ɗo, si tawi woni o inni o yarata beere, aray o hulaali Allah e ko renti ko. Fii honɗum? Parce que o gonɗina Allah. Si tawi woni o darni dow juulirde, aray o hula Allah tabaraka wa ta'ala. Ko fii honɗum? O gonɗina Allah. Donc, sharti arano on e wi'eede goɗɗo ino huli Allah moƴƴa, ma himo huli Allah seeɗa, ko si tawi woni himo gonɗini Allah. Si tawi woni o gonɗina Allah, haray alhaali makko fof hino fota. Kala ko o moƴƴini no wayi so o bonni, kala ko o bonni kan no wayi non. Haray o alaa hay e huunde ko windante ko moƴƴi. Kala ko ɓe maaki, si tawi woni goɗɗo faalaama hulde Allah, ko piiji ɗiɗi makko woni ko waɗata. Piiji ɗiɗi pet, tammum alaa. Aranun ɗum ko honɗum? Ko fi'lul awamir, ko waɗugol yamiraaɗi. Si tawi woni an julɗo on, a anndi Allah hino shar'ini ɗum ɗo, Allah hino waɗɗini ɗum ɗo, ma waɗugol ɗum ɗo ko sunna, ma waɗugol ɗum ɗo ko golle julɗo, waɗugol ma ɗum ɗon ko hulugol Allah. Ɗum ɗon ko rukun arano woni min asbabi taqwa. Si tawi woni kadi a anndi Allah hino harmini ɗum ɗo, ma himo añi ɗum ɗo, rentagol ma e ɗum ɗon kadi ko hulugol Allah. Haray ɗa huli Allah tabaraka wa ta'ala. Ɓe maaki, "Littaqwa sababani, la thalitha lahuma." No woodani kulol Allah ngol sababuuji ɗiɗi pet, tammum alaa. Aranun ɗum ko waɗugol ko yamiraa kon, ɗimmun ɗum ko rentagol e ko haɗaa kon. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni sababuuji hulugol ngol Allah. Hiɗen anndi non Lislaam si tawi woni yamiriima an julɗo goɗɗum, ma Lislaam haɗiima e goɗɗum, haray ko nafoore ma marɗa nder ton. Si tawi woni a waɗi ko yamirɗa kon, hiɗa mari nafoore. Si tawi woni kadi men a woɗɗitike ko haɗaɗa kon, haray hiɗa mari nafoore ka Allah tabaraka wa ta'ala. Kono ko ɗum woni buy hannde faamaali. Buy hannde opposé e diina Allah kan. Ɓe inni diina kan, c'est une religion dépassée. A jooni diina kan ka koolaare réalité fewndiiɗo on hannde. Hannde, la règle de droit, c'est l'expression de la volonté du peuple. Hannde hay ka jamaa on voti wo ko ɗum woni sharia, naa ko Allah wallini ko. Ɓe créé noon fedde interne le pouvoir législatif. Golle meere ko shar'ingol. Kala ko nde hii ɗum ɗo ko ɗum ɗo, nde shar'ina. Nde acca ɗon ko Allah wi ko. Ɓen kadi hannde ino woodi. Ɓe opposé e diina Allah kam few. Tawe haa jakka. Donc, si tawi woni neɗɗo woni huloowo Allah tabaraka wa ta'ala, Go'o, e nafoore ko heɓata, Qur'aana wonanay mo peewal, si tawii woni o huli Allah. Kono noon, si tawii woni haaju makko alaa e kulol Allah, o janngay ɗo haa o ronka, o fira ɗo haa o ronka, Allah newnantaa mo gollitirgol. Tawde noon, si tawii woni goɗɗo wi'i janngi, nafa mum on ko gollitirgol ngol. Si goɗɗo janngii ɗo haa hakkoode, maa o janngii ɗo haa kammu, tawi haaju makko alaa e gollitirgol, haray ko kanko ɓuri marde kamba, kanko ɓuri marde problème. Parce que kanko o anndi ko honɗum woni ko haani kon, kono o salike fii o waɗaali. Ndaare, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yeewti en fii gorko aroyoowo darngal, on o ñaawetaake. Si tawii woni immitaama, ko yo o haɓɓe haa yoora, o bugoyee ka nder hiite. Kanko o ñaawetaake. Golle o ko honɗum si tawii woni o naatiino ka nder hiite? O tawoya toon kan kadi groupe makko on, ses condisciples. Inna mo, ah, enen hi wonaa an wonno yamirgol men ɗo ka hoore mimbaruuji men, ka bayaanaaji, yo men hulu Allah tabaraka wa taala, yo men waɗu huunde kaari, huunde kaari, huunde kaari, yo men rento e huunde kaari, huunde kaari. O inana an ko min tigi ni on, kay Alla ko min tigi. Kono wiya ɓe honɗum, "Kuntu amuru bil ma'rufi wa la atihi, wa anha anil munkar wa atihi." O inni min mi laatino aduna, mi yamirayno on ko moƴƴi, kono mi wowataa ɗum few. Darto on ɗo mi inna, rewee Allah tabaraka wa taala, o tawa on fof ko julɗeele farillaaje ɗen. Taa mi juuli o ka jooni, si kam mi kese, ka suuda mi haajaaka. Ɗum wonno golle makko. "Kuntu amuru bil ma'rufi wa la ati." Mi laatino, miɗo yamirayno ko moƴƴi kon, kono mi wattaano ɗum, mi huwataano ɗum. "Wa anha anil munkar wa ati." Kono mi haɗa e ko boni kon, taa ko ɗum woni golle am. Min non, hule Allah tabaraka wa taala, wota on ndaaru sonnaaɓe njananɓe ɓe, maa ta on ndaaru worɓe njananɓe ɓe. Taa golle am fof si moƴƴitike, mi anndi hayya gooto anndaa lan ko, taa golle am fof ko ɗum. Ko sabu honɗum waɗi ɗum ɗo, o janngo haa o gayni o golle filaaki. Non ko goɗɗo, si tawii woni o hulaali Allah tabaraka wa taala, o faamataa Qur'aan. Si min ni o faamataa Qur'aan, bi maana naa woni ko hay o janngi honɗum nde o faamataa. La, o janngay si mo faalaa o hunjo, si mo faalaa o fira, o ara tafsir Ibn Kathir, tafsir Tabari, o tappa ɗon Qurtubi, o tappa ɗon hayde winndaaka ɗe. Kono Allah arsikataa mo gollitirgol. Allah daali, "Alif lam mim, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin." Nden Qur'aanaare ko nde peewal, kono ko wonande wonɓe hulayɓe Allah tabaraka wa taala. Qur'aana ko addana ko hulayɓe ɓen Allah, naa ɓe hultaa ɓen Allah. Si tawii woni on tigi woni julɗo mo hulataa Allah tabaraka wa taala, o nafitortaa Qur'aan. Hiɗen anndi le, ko Qur'aana woni la première référence du musulman. Si tawii woni julɗo maa koriiɗo goɗɗum, est-ce que no dagii kaa hino harmi, no yamiraa kaa hino haɗaa, référence makko arano on ka Qur'aan. Allah daali, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul." Jooni non, si tawii woni goɗɗo, o perdii Qur'aan, tawi Qur'aan wonaali mo référence, sunna wonantaa mo référence few. Ka goɗɗo hayki ɗo référence arano on, ɗum ko daalol Allah ngol, ko konngol Allah ngol, ko tawi ɗon o faamaali ngol, Allah arsikaani mo gollitirgol ngol, o haajetaake e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray haaju makko alaa e. Ko ɗum waɗi buy hannde, si tawii woni a innii ɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaki huunde, ɓe innama immo ɗon ya akhi, an anndaa hadiise ko hirde. An anndaa hadiise ko hirde, haaju maɓɓe alaa e. Sa innii ɓe, ya akhi, huuwugol ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o innama ene, mi sikko si mi accii ɗon haray mi lettetaake. Inna mo hii ko ɗum kala mo goɓɓe wi. Ko ɗum woni kanko, ko honɗum o faalaa wi'ugol ma ɗo, hay ka Qur'aan, he tawno ko farla alaa ton hanno haaju makko walaa e ɗin. Hinaa ɗum ko honɗum goɗɗo tefani inni, ene si mi huuwaali sunna mi lettete ka mi lettetaake. Ɓaawo a nani, Nelaaɗo on waɗi, maa ɓe yamiri. Ya akhi, si ɗa waawi huuwu, ko taa tefu innugol ɗon sunna, sa waɗi ɗa mari baraaji, si a accii ɗon a alaa bakkaatu. Man qala laka hada? Hombo wi'u ma ɗum sa accii sunna a alaa bakkaatu? Est-ce que diina kan hino marka ɓaawo sunna? Ɗum ko kalla, bala wa hasha, ɗum waawataa won. Naam, Hino woodi ton piiji ka sunna, ɗi tawata si a acci yella alaa. Kono non si goɗɗo faami karamokooɓe ɓen ko maaki si a acci sunna alaa bakkaatu, ko haykugol sunna on few, haray fa anta khaati. Min ta mukhti, haray fa anta khaati. Haray ka faljuɗo. Si innama khaati, ɗum haray ka tewiɗo pas bonni. Al mukhti, ɗum ko mo anndaa bonni. Haray anta khaati, lam tafham. Haray a faamaali. Donc, nafoore aranere nden ko honɗum? Si tawi woni neɗɗo huli Allah tabaraka wa ta'ala, Qur'aana wonanay mo peewal. Qur'aana wonanay mo peewal. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, si tawi woni neɗɗo o woni huloowo Allah tabaraka wa ta'ala, kono ko maapini mo kono waɗa ko yamira kon. Ko maapini mo kono o rentora e ko haɗa kon, on ɗo kadi tuma kala o maapi, Allah waɗanay mo yaltirgal. Allah daali, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Karamokooɓe goo firi on makhraj ɗon, aaya wonɗo dow, ka Allah daali ɗon, "Ya ayyuha alladhina amanu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana." Si tawi woni on huli Allah tabaraka wa ta'ala, o waɗanay on huunde nde anndanɗon hoore mum, si on yi'ii meere, on annday ko meere ni. Si on yi'ii ko moƴƴi kon kadi, on annday ko moƴƴi kon, ko ko moƴƴi ni. Yaj'al lakum furqana. Woɓɓe inni makhrajan arɗo on ɗon ko furqana. Ɗum ɗon kam heɓataa ɗum si wonaa huloowo Allah tabaraka wa ta'ala. Tawi woni on tigi haaji makko alaa e hulugol Allah, o anndataa ɗum. Tuma kala wi'a Allah daali, Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam maaki, o arana inna qala shaykhu. Wa ma adraka bi shaykh. Ko honno tawi shaykhuujo heɓi degré haa ɓuri Allah? Menen ko ɗum ɗo, menen min mbaandi non maɓɓe, men hino huwayno. Ya akhi, ma hada? Ma hada illa asatirul awwalin. Julɗo référence makko on ko deftere nden e sunna on, e ko karamokooɓe ɓen fottani on e kala ko pesa. Hadihi, ko ɗii ɗoo woni dalilaaji ɗi karamokooɓe ɓen fottani ngal mare ka diina. Ɗum ko ɗiɗi. Si tawi woni neɗɗo o huli Allah tabaraka wa ta'ala, Allah arsikay mo ka o habbanooki. Ɗo kadi buy ɓuri e ayawal ngal. No woodi buy firanaaɓe ngal ayawal. Allah daali ɗon, "Yarzuquhu min haythu la yahtasib." Ɓe sikka si a huli Allah, a yalti hannde a heɓay jawdi. Parce que enen hannde arsikeede, ko ɓuri heewude kon hannde jamaa on si innaama arsikeede, ka naɓata hakkillaaji maɓɓe ɗin, tellay ka jawle. Arsike Allah on, ki wonaa ka jawle tun woni ko hatti, bal himo yaaji. Ko ɗum woni, si a huli Allah tabaraka wa ta'ala, naam, mi waawa ma arsikirde ka jawdi. Mi waawa ma kadi min arsikude peewal. Mi waawa ma kadi min arsikude ɓiɓɓe waɗaaɓe barki. Arsiki Allah on hino yaaji. Yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ɗum ɗon kadi ko wonande hulɗo Allah tabaraka wa ta'ala. Si on tigi hulaali Allah, marsata. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ɓe lannda. Ɓe inna Nelaaɗo, yeetii men ko honɗum ɓurta naadude yimɓe ɓen ka aljanna. Ɓe maaki ko taqwallahi wa husnul khuluq. Ko hulugol Allah tabaraka wa ta'ala e moƴƴugol jikku. Ko hulugol Allah e moƴƴugol jikku, ɓe maaki ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɓurta naadude yimɓe ɓen ka aljanna. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi. Si tawii wonii goɗɗo kadi wonii huloowo Allah tabaraka wa ta'ala, Allah yaafanto mo bakkaatuuji makko. Nde tawde no neɗɗo huloowo Allah, o tewataa ko yedda Allah. Haray kala kon ko o bonni, haray o tewaaki. No o wi'iri astaghfirullah, haray montaama, parce que ɓernde makko nden hari tawta. O hawri ɗum hari o eɓɓanaa o anniyaaki. Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yaghfir lakum dhunubakum." Tawi woni on huli Allah, o yaafanta on kadi men kadi bakkaatuuji mon. Kono non ko si tawi woni on sii ko huloowo Allah tabaraka wa ta'ala. Si o haajaa kay ɗum, o tewto pas, o bonna Allah, o wona kadi e bonnere makko nden ɗon, ɓaawo tawoya Allah. Allah daali non, "Wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun." Ko ɓen yahoyta ka Allah, tawa hiɓe golli ɗo, golli haa sonni, golli haa tampi, tawa jaɓanaaka hay e huunde ko woowi kon, ɓe yahoya ka Allah tabaraka wa ta'ala, ɓanganayɓe ka Allah ko ɓe habbanooki, ko ɓe sikkaaki. Kadhalika bada lahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Donc, si tawi woni neɗɗo woni hulowo Allah, ɗum ɗon kadi ɓen waɗanay mo, mi maana wonnay mo sabu e heefanede makko bakkatuji makko. Ko ɗum waɗi, si tawi woni Allah tabaraka wa ta'ala yamiri hunde, haray waɗugol nde ko nafoore wonande julɓe ɓe. Si tawi woni noon kadi jama on waɗaali ɗum, haray ko lette e sonjayal balawuji. Ndaare hannde ka leyɗeele, ƴetten Arabie Saoudite par excellence, misal ɓurngal mawnude ko fiirte leyɗe ɓurɗe deeƴude e ɓurtude, c'est l'Arabie Saoudite. A seppa leyre nde faalaɗa, yaha ka faalaɗa, a hewata hannde gooto ŋaañoowo ma, holɗunoowo ma, si wona nginnoowo ma, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." No ɓutti. Kono ndaare leyɗe saliɗe ɗen hulde Allah tabaraka wa ta'ala. Ɓe woti shari'aji haa ɗum heewi tef. Winda e kaydiiji. Henna règle article 1, article 1000, article 1 million. Ɗum no winda. Tawa loi organique ta ɗum haalaka fi mum taw. Ma loi ordinaire tawa ɗum haalaka fi mum. Tawa ɗum kadi hino waali e feere to. Hono ñande o ñande, yimɓe hino wari ɗiɗi, goɗɗo hino wari goɗɗo, goɗɗo hino violi. Ala wono wa, ko parce que ɓe sali hulde Allah tabaraka wa ta'ala. Si tawi woni goɗɗo woni hulowo Allah, ɓernde makko nden nde deeƴe. Nde deeƴe. Kono noon si tawi woni on tigi woni yeddowo Allah, ka yiɗaamo o haray himo maafi, haray o anndaa ko honɗum o duwa ko. Kono hiɗen anndi ka aduna ɗo, ka aduna ɗo ko cippiro woni ɗo. Neɗɗo, ɓay o tagaama, o heɓuno ayɓe tato, tawi no jokki mo haa ñande o maayi. Gaño makko aran on ko seytaane. Ono jokki mo haa o maayi. Seytaane on, tellen ka yimɓe, tellen ka jinna. Ɗum no jokki mo haa ñande o maayi. Gaño makko ɗimmo on, ko wonki makko kin. Kin kan no jokki mo haa ñande o maayi. Gaño makko tammo on ko aduna on. Ɗum kan no jokki mo haa ñande o maayi. Ɗiɗo neɗɗanke on gerdani ɗiɗo haa ñande o maayi. O accare kadi ɗo, tawa changeali. Tawa naange yaari tellen ka ñaamo, arde tellen ka nano. Mbaange yaari tellen ka ouest, nge yaari tellen ka est. Hino jokki programme mum. Ndaare, Allah fii himo hiɗi en. O faalaaka sonjugol en. O waɗanaali en e diine men kan ko lorrata en. O déclarani en ka nder Qur'aana wondema seytaane ko gaño men. O déclarani, o yeeti en ɗum. Wondema seytaane ko gaño men. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande goo ɓe jooɗi e sahaaba ɓen, ɓe maaki, "Ma minkum min ahadin illa wa lahu qarin." Ɓe maaki, "He ko onon, alaa hay e gooto e mon si wonaa himo wondi e Ibiliisaaru makko." On ɓe inna jinnaaru. Na jinnaaru, ko Ibiliisaaru. On sumaaki ɗum ɓe sahaaba ɓen. Ɓe maaki, "Hatta anta ya Rasulallah, Nelaaɗo, hay an min, ina mari wondu?" Nelaaɗo maaki, "Na'am, walakinna Allaha a'anani alayhi fa aslam." Ɓe maaki, "Hii, kono min du anndu, Allah wallilan e dow mayru ndu silmi, la ya'muruni illa bi khayr, ndu yamirtalan si wonaa ko moƴƴi." Ɗum mo ɓe no mari ɗum. Mo ɓe no mari wondu wootu takko makko ɗon. Ɗum ɗon ko ɓe sippi haa ñande o maayi. Ko ɗum Allah daali, Suratu Fatir, o daali, "Wala yaghurrannakum billahi al-gharur." Ibn Abbas inni al-gharur ko ash-shaytan. Wota hotu on ɗo de ka aduna, shaytan. Kadhalik, "Inna ash-shaytana kana lakum aduwwa, kana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa." Annde de shaytan laatanike en ko gaño, jogitee mo kadi men gaño. Allah yeetike mo laɓɓinani en fof. Iblisa ko ennemi jo mum, ko adversaire jo mum, o faananaaka on ko moƴƴi. Onon kadi jogitee mo ɗum. Kono buy faamaali. Hino ɓettuno haa hara en anndaali ko hombo woni gaño men on. Parce que so tawi woni gaño anndaaka, o kara hango, o combattirte. Tawta ko ɓe daɓɓa laayi buy ko hombo woni gaño on, ko hono mi anndirta o ko gaño an. Kono kanko Allah o defaali en ɗum, o yeeti en e ko hono Iblisa ko gaño mum, jogitee mo gaño. Laaɓi hannde kadi. Hiɗa anndi si goɗɗo woni gaño ma, o yeɓirtaama ko moƴƴan ma aduna. Jooni jagitee mo ɗo. Kono buy sali wasuye Allah mo. Buy sali o information mo Allah jonni. Ɓe sali jogitaade seytaan gaño. Ɗanke seytaan fooli ɓe. Seytaan waɗini ɓe ko Allah harmini, o accintini ɓe ko Allah waɗɗini kon. Buy hannde. Ɗum Allah daali, "Wa laqad saddaqa alayhim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqun minal mu'minin." Awa pellet, Ibliisa goonginii de ko wanniino kon e hoore maɓɓe, si wonaa fedde ni jeyaande e gomɗinɓe ɓen. Ndaaree hannde, si tawii woni ka maaketiiji, maa ka laawi, tentinii ka universitéji, ko honɗum hannde fewndii ton? Wallahi, on yi'ay neɗɗo no jannga ɗo Qur'aana e Sunna 13 ans, woɓɓe 14 ans si ɓe double, woɓɓe 15 ans si ɓe double. Tawa ñande kala dawa yehi ka lekkol, ɓe gannete qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma ɓe munjini aayeeje 10 ko fanɗi o. Kono insha Allah, on qala Allahu ya qala Rasulu ma qala sahaba, bila ñande ɓe yeeta ɓe heɓi bac maɓɓe on, ka français arabe, ɓe woni lauréat, ma si na ɗum ɓe paasi. Hannde kadi ɓe orientama dans une université privée de la place, bila nden ñande haaju maɓɓe alaa e diina. Walli ni. A yahay hiyaare ton, sikka haa hannde o jannaka ko hombo woni Allah. Tawa yimɓe boni, ɓuri ɓe janngaali ɓe fii Allah. Tawa yimɓe boni. Muskila. Jooni noon, si tawii woni jannaaɓe ɓen diina kan waɗi ni nder ton, haray ko goɗɗum wi'uɗon eɓe janngaali diina haa hannde, haa naati e universitéji ka élection Miss wona waɗeede. Ɓeyna ko Miss goro, mi anndaa ko master ko, no Miss mi anndaa goro gardaare maɓɓe. Hiya tawa ko ɓen jiɗi yahugol ndaara sonnaaɓe ka wirti. Ndaara ko honno waynoto e wirti, aɗa ɗen e halkaare. Ɗum ɗo ko fii ina janngude diina, hino hunji Qur'aana, maa no hunjaade Qur'aana, maa no feewde Qur'aana, taw ko golle ɗe. Kaa ko nii nder ton. Tawi ɓe ko honɗum haanannoo ɓe, ɓaawo ɓe anndii ko hombo woni Allah, ɓe anndii ko hombo woni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko haanannoo ɓe ko noddugol yimɓe ɓen ilal kitaabi was sunna. Hara ɓe jaɓaayi noddeede. Kono buy hayki. Ɓe tewti, ɓe tawi toon ɓen ɓe raaɓini ɓe, ɓe tawi hijo hari o kelɗaali. Ɓe jokki ɓe. Fattaba'uhu. Ɓe jokki ɓe. Tawi ko muskila, problème. Ndaaree hannde, ko honno hannde wona cankireede. O yahay ko hannde ɗo, no yeeso monsieur jo, tawa ko julɗo, wallahi, tawa ko julɗo. Ko mi anndi mo woni e haalde, ay miɗo toon min kadi. Ko mi anndi, naa ko mi fillana. Miɗo yi'i, miɗo nande. Wallahi, a classe amen, minen kadi monsieur jo hikka, hadahullah. Ko honɗum o waɗi ɓay o wari te menen Allah no walli men a classe amen, julɓe hino woniri sengo, worɓe no woniri sengo, hikka. O naati tawi o convaincaaki. Ko adii kon taw hay gooto immanaaki mo. O naati tun, tawi metti mo. O darni fof. O inni, "Ah, onon o waawataa hiwragol monsieur jo mon on? Est-ce que hakkunde men darno kam woɗɗo ko hiwragol?" "Ah, hiwragol ko sino. Ɗum fof ɗum firaaki. Fus." Ɓaawo ɗum, ɓaawo o juge men non, o qualifie men non, kala ko wande qualificatif bonɗo, o joƴƴini men. O inni, "Mais quand même, je vois ici des rangées stériles." Tawi ɗo ko sonnaaɓe woniri kon feere, worɓe woniri feere, woodi rangées sont stériles. Woodi jibinta. Kono noon waɗi puutindiri fof, noon so waɗi leeso makko. Tawi ko julɗo. Isman ko o julɗo. Min heɓi monsieur jo, ndaaruɗo jiwo ɓurɗo wattagol ko ñitte ko kaani, e ko ɓuri harmude. O addi on ka tableau. O inni hoyo jembu o ɗo, wo no watti moƴƴa. Tawi on ko julɗo. Ko on woni jannoowo. Tawi ko o woni jannoowo. Mi tawi woni jannooɓe waɗi ni nder ton. Haray mi anndaa ko honno janndiseeɓe ngayeeɓe waata wonde. Donc muskila. Ko ɗum waɗi buy hannde hayti diine Allah kan. Ɓe hulaali Allah tabaraka wa ta'ala e ko Allah yamiri ɓe kon. Tawi Allah daalino, "Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim." He ko ayyo juulɗo, jogito kon ko wahayina e ma. Ɗum ko Qur'aana. Buy inna o ko woye, hiwonaa e an min ɗum wahayinaa, ko e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kono Allah réplique non ko goo o daali, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzzila ilayhim." Ɗum ko cippinaa e dow maɓɓe. Donc, Qur'aana ko e men enen woni ko cippinaa. Allah wi'i ma jogi to nde Qur'aanaare ɗo, si tawi woni a woni e nde ɗo, haray anndu ɗo hiɗa e laawol moƴƴol fewngol ngol. Kono hannde muskila on ko honɗum? Hannde kala ko tawata kon ko julɗo woni ko anndira. Tawa ko julɗo woni ko anndira, hannde si a waɗii ɗum haray a woni neɗɗo tiɗɗo. Hannde ko si a waɗii ko ɓuri kaanude, tuma goɗɗo fembii hoore nde hannde e birinji buti ɗin ndiyam dulaali ɗo. Aray ɗo tawa gaa hino femba haa laaɓi, gaa hino femba haa njogoru no acca tumbo ɗo. So ari fof kella. Feetere. Feetere ya, feetere. Hannde jamaa on wattitii, hannde ko wattitii ko moƴƴi kon ko boni. Ɓe itti ko boni kon, ɓe waɗi ko moƴƴi. Annabi Muusa alayhi salam wi'i annabi makko ɓen, "Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khayr." On wattitay accun non ko Allah jonni on kon, ɗaɓɓanon goɗɗum ngo hoore mum. Ko ɗon hannde, buy hannde fewndi hannde e julɓe. Buy hannde ko ɗon fewndi. Si tawi woni a nangi innugol jamaa on huunde kaari waɗataake, Allah hino harmini. Maana sallam, maana sallam hino añi. Ma karmo ko ɓen hino maaki ɗum duwaaka waɗeede. Ɓe inna ma ti exigeant, tashaddid. Na sattinay diina ka, ka durmiso. Buy no maɓɓe ngal hadiisa, kono ɓe anndaa ɗin ngal. Ɓe anndaa ko honɗum woni maana ngal hadiisewal. Aya ko hono tan mbaɗo waane mum haa waawa tekkun juum mum kun. Mbawa ɓe sappanto ɓe yingi haa ka leydi. O waɗa piiji harmuɗi, innama ya akhi, huunde kaari wattaake. Hino ko Allah daali kon, sallallahu kon. O innama akhi, o ta won mutashaddid, addinu yusr. Si a anndaa maana hadiis on tawtaama kadi, naam, ɗon kam addinu yusr. Ko ɗum addinu, ɗum jamaa woni faamaade. Addinu ko wonɗum? Ko denndaangal ko Allah yamiri kon, e ko haɗi kon. Ko ɗum woni addinu, ɗum non ko yusru. Bi maana, si tawi woni a waɗi ko Allah yamir ma kon, ɗum ko neweende. Si a renti gamen kadi e ko haɗu ma kon, ɗum ko neweende. Ko ɗum woni addinu yusru. Hinaa faamugol ɗum ko jooni a waɗay kala ko faalaɗaa. Yaa haa waawa Mu'tazila, innuɓe wondema si tawi woni a wi'i la ilaha illallah, hannde kadi kala ko huuwuɗaa haray bakkaatu alaa. Idan, ko muskila. Shaytan hannde fooli yimɓe buy hannde. Fooli yimɓe buy hannde. Allah daali, "Wa laqad saddaqa alayhim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqun minal mu'minin." Ko yimɓe seeɗa ɓe ni e gondinɓe ɓen woni ko yeddaani Allah tabaraka wa ta'ala. Ko heddi kon fof hannde hino yeddude Allah. Kono muskila on ko honɗum? En arta e hadisu Huzayfa radiyallahu anhu. Hadisu Huzayfa, o inni, ñande goo meɗen moɓondiri, fof hino landaade fii ko moƴƴi kon, min mi landii fii ko boni kon, ko nden woppo e mum. O inni, mi landii, mi landii, mi landii, mi landii, haa o inni, "Wa hal ba'da dhalika shar, shar?" Est-ce que no woodi ɓaawo on bone ɗon kadi bone? Laaɗo maaki, "Na'am, du'atun ala abwabi jahannam. Man ajabahum qadhafuhu fiha." E maaki, "Na'am, bone hino woodi ton. No woodi noddoyooɓe aroyey. Tawa ko bismi diin, kon tawa hiɓe dari ka dambugal jahannam. Kala on jaabiiɗo ɓe, ɓe naada e mo nder jahannam." Du'atun ala abwabi jahannam. Ino woodi hannde, tawa ko jannguɓe, tawa hiɓe janngi, mo inni ɓe jannga hara yo alaali goonga. Noddey ɓe faade yo Allah yette, ɓen ino woodi hannde. Tawa faamu maɓɓe on kamɓe, haray si tawi woni wiyaama goɗɗo yo raɓɓini conci mum ɗin, ɗum ko fewndo nelaaɗo, naa fewndo men ɗo. Tambi mo feƴƴino ɗum. Si tawi woni goɗɗo wiyaama yo acciti waare mum nden, naa fewndo men ɗo. Ɗum ko fewndo maɓɓe, relation ji ɗin hannde, si ɗa acciti waare, an e ɓe to humondirta. Ya akhi, ko honno sey jaasuɗaa a julɗo, haa wallinɗaa diina maa kan fii an e keefeero yo faamondir? Haɗi kan ko wallina faamondir. So wallinaali inna a wallinta, hee ka aduna ɗo hay gooto wata wonde ɓaawoya. Ɓe huwondire. Si o wallinaali o tawma, aɗa jogii ko marɗaa kon joɗɗaa, o tawete. Jooni waɗu ko faalaa kon, waɗa min kadi ko mi faalaa kon, kono faamondire. Kono o heɓi du'atun, innayɓe hannde, fii on tigi wawno ɓe to wayi non fii yo faamu non. Ɓen kadi no woodi. Du'atun ala abwabi jahannam. Tuma goɗɗo jangi, janga haa doctorat mum e diina, o daro Europe ɗo, o inna buuma ko ɗum ko aada saudiya. Tawa no mari doctorat makko on ka nder diina. En tawi o sino jangi ma si janga. Wallahi mo jangi. Ɓay o gayni conférence makko, o mari yahudu fof kellani mo, tawi o wi ko ɓe faala. Ɗum tawi ko fii buumotuno ɓen France. So wonnaa ɓen France, ɓay ɓe ini menen men buumoto, ɓe noddi mo. O walli ɓe conférence on ni ɗum ko aada saudiya, ma anzala Allahu biha min sultan, bal, bal, gurgaral ni haa ronki, ɓe kellani mo. Tawi ɓe wi ko ɓe faalano mo. Hannde kadi ko taxi, kala mo wi ka leydi public, no bongi yeeso mum, kono waɗa e amande. Kala ka jonnduɗo kadi men, o waɗa e ɗum ɗo. Ɓen ko jannguɓe ni. Kono Allah nennaano mo ɓay o waɗi ɗum fatwa. Mi tawi wonaano hay yontere, tawi Allah natti mo ka makko. Wallahi. O gayni tun conférence makko ɗon, warti o mi waɗata umra. Tawi mi yaɓugol umra Saudiya, ko ɗon o feƴƴini ka umra. Tawi akhiru kalima ko wawata waɗande jama on aduna on fof, ko wi'ugol buumagol ko aada Saudiya. Tawi ko ɗum ɗo heɓi ko natti julɓe ɓe France. Ɓen no woodi hannde. Du'atun ala abwabi jahannam. Ɗum ɗo ko fedde goo wonde haa jama on woni. No woodi kadi woɓɓe, ɓe tawata ganndal tiiɗaa haa ton, kono no haɓɓitii, inchallahu, kala ko lanndaa jaaboto. Ɓen kadi no woodi. Hiɓe hersi innugol mi anndaa. Gonga Cheikh Souleymane, hafidahullah, ɓe maaki si tawi woni a wi'aama, ene huunde kaari ko honno? Wi'u a anndaa. Si o jaliima, lanndiiɗo ma o jaliima, ko kanko duwano jalitaade, parce que o hoolima si o lanndima. Si mo ngortuno, o yahayno ka defta daɓɓe ka ɓay ko gorko. Ko ɗum Cheikh o maaki, hafidahullah. Tawi ko gonga maɓɓe. Ngortuno o yahay ka defta daɓɓe ka. Si goɗɗo acci defte ɗen ton, o ari o innima ene Cheikh, haray masala huunde kala yani ɗo, ko honɗum woni ñaawore juulugol subaka, si tawi woni naange en jaɓi ko adii fajiri feerude. Ɗum yaaki, ɗum yandaani. So calima, ɓay ko gorko, yo yaha ko defte yaasi. E yaha ko defte. Ɗum hersinaaki. Ɓen kadi hino woodi. Tawa kala ko ɓe lanndaa ɓe tappay. Haray inchallah, min mi yi'aali muskila. Ko hombo haajaa e feere ma e nder diina? Man anta? Ko a hombo haa wi'a min mi yi'aali ella e nder diina? Hay hadisi 10 a anndaa. Hay ɗe annduɗaa ɗen anndaa ko sahaabaajo hombo hunji. Na filli. Na nafare inna ya abdu sanad on fof. O, ya akhi, man anta? Haa wi'a min feere an nden, min ra'ayu an on. Ko a hombo ni yan kadi? O da'in ila jahannam. Man ajabahum qadhafu fiha. Ɓen kadi hino woodi. No woodi kadi feccere goo, ɓe jannga, ɓe lanndotaako. Kono noon, inchallahu taala, kala ko wonki ki wii ko ɗum ɗon kamɓe woni golle maɓɓe ɗen. Ɓen kadi hino woodi. Si a wii ɓe huunde tawi tigi tigi ɓe wakkilaaki, ɓe innama, ndaara min ɓernde nden yiɗaa ɗum. Ɓen kadi hino woodi. Ko ɗum waɗi hannde, ɓe sallam ɓe maakuno, "Bada al islamu ghariban, wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lil ghuraba." Qalu, "Man humul ghuraba'u ya Rasulallah?" Ɓe sallam ɓe maaki fillaye goo, "Humul ladhina yuhsinuna ma afsada an-nas." Ɓe sallam ɓe maaki l'islam fuɗɗi, hari ko goɗɗum. Hari jama on anndaa fii l'islam fuɗɗori non. Ɓe maaki yaaray non kadi haa wonta huunde koɗere. Taw jama on anndaa. Ndaa hay hannde. Sayi hannde kadi ɓe seeɗa waɗi kaftaane, maɗa kedi waare. Non, haray ti étranger. Haray ka koɗo. Haray anndaa kan kadi ko a hombo. Haray anndaa kan. Donc, neeɓataa hara hewti, "Wa sayaudu ghariban kama bada." Kono ɓe ɓen no misal maɓɓe maaki, ene Nelaaɗo, ko homɓe woni ɓen tun aronɓe? Ko homɓe woni wonoyeeɓe ɗum ɗon? Ɓe maaki, ko kala ɓen wurnitayɓe kon ko jama on boni. Jama on hannde no hayke Qur'an. Jama on hannde no hayke sunna. Haaju maɓɓe alaa e ɗum. Donc, wurnitugol ɗum ɗo, ko jeyegol e minal ghuraba. Donc, no woodi hannde piiji buy terlen ka seytan naɓiri jama on, tawa hay e gooto haaldaaki e diina Allah ka. Donc, seytan o, ko o go'o, ko o go'o e baarugol jama on e diina Allah ka. Kono non, Allah o suuɗaali en, haɗo yewtike en sheytaanu ko o gaño men. Ɗum ko go'o. Ɗemmun ɗum, e ko haɗata kon goɗɗo hulgol Allah tabaraka wa ta'ala ko ki wonki. Ki kadi, si tawi o fewtike ki wonki, e haɗete hulgol Allah tabaraka wa ta'ala. Ɗum Allah daali, "Inna nafsa la ammaratun bissu illa man rahima rabbi." Ki wonki ko heewuki yamirgol ko boni, si wonaa kala on mo Allah yurma o ittani mo ɗum. Waɗi wonki kin an-nafs no mari façon ji tati ma sifaaji tati. Wonde ki wona an-nafsul ammara, wonde ki wona an-nafsul lawwama, wonde ki wona an-nafsul mutmainna. Si tawi woni a heɓi an-nafs al-ammara, si tawi woni a heɓi an-nafs al-ammara, haray ɗo anndu wonki ma kin ki yamiri ma o tigi si ko boni, haaju ma ki alaa e ko boni. Ɓaawo non a waɗi ko boni kon a nangi ken, ki wonta an-nafsul lawwama, ki fela ma. Ndaari, ndaari no ko ho, an na caaro hara waɗaali. Ki wonti al-lawwama, an-nafsul mutmainna. Wonki reeduki kadi hino woodi. Ko kin non julɗo on ɗo waɗa ɗaɓɓude. Wonki reeduki kin. Wonki wonkin, ko kala kin wonki, ko kala kin wonki, wonuki e ko Allah yamiri kon, e ko Nelaaɗo sallama yamiri kon. Ko kin ɗo woni an-nafs al-mutmainna. Tammun ɗum ko an-nafs al-mutmainna. Naam. Tammun ɗum hereeji ɗin ko won ɗum ko ad-duniya, ko o ngurdam, ɗam wonɗen e mum ɗo hannde. Allah, o tagi ngu kammu, o tagi ngu kammu, ngu changeali, ngu wayno ngu woniri no, changeali, no ɗon. Ko an wonta ɗo, boobo mum, wona paykun, wona suka, wona mawɗo, wona kadi mayɗo. Aduna no woni ka woni ɗo. Leydi kadi men ɗo nde woniri noon, changeali. Naange men nge changeali. Ko ɗum waɗi, si tawi woni a tawtike ɗum ɗo, haray a tawtike ko yahata acca. Allah daali, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya, wala yaghurrannakum billahil gharur." O tawa aduna, o tawa hoto wonde sikko ngo wonay ɗo, on hootata. La. Kono ko ɗum kadi defi buy hannde ɓe hulaali Allah. Ɓe ɓe miijitaaki ko yimɓe njelo e nayi ɓe surruji. Tawoɓe ko soyiraaɓe, ma baabiraaɓe, ma kotiraaɓe, ma goreeɓe, ma ɓeññiraaɓe. Tawa woɓɓe ko porto, ma julɓe, woɓɓe tawa ko aarabu, woɓɓe tawata ko ɓale. Woɓɓe tawa hino kaani, woɓɓe tawa hino no laba. Woɓɓe tawa hino mari, woɓɓe tawa hino waasi. Ɗum ɗo fof yahay ka Allah. Ko ɗum waɗi sallam, ɓay ɓe ari Makka, ɓe haɗi taw juuragol kaburuuji ɗin few. Ɓay ɓe tuti tawhiidi on ka ɓerɗe jamaa on, ɓe inni, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil quburi fazuruha, fa innaha tudhakkirukumul akhirah." Ɓe maaki, "Hari mi haɗiino on juuragol kaburuuji ɗin, kono jooni non juureeɗi. Sabu na so on yehii ton, ɗum anndintinay on laakhara." Donc, objectif yahugol ngol juuragol kaburuuji ɗin, ko fii annditugol laakhara e du'anagol mayɓe wonɓe ton ɓen. Si wonaa goɗɗum ngoo, julɗo on ko woni wo, ko woni, himo du'a annditude wondema ɗo, insha Allahu ta'ala, ko o yahoowo, ko beele o yaha. Allah daali, "Kullu shay'in halikun illa wajha." Kala ko woni ɗo ko maayay ɗum si wonaa kanko. O daali, "Kullu man alayha fan. Kullu nafsin dha'iqatul mawt." Ko ɓe julɗo on yooɓoo ɗee aayeeje ɗo ka o woni wo, o annda wondema ko o maayoowo. Ɗum kadi men avertissement alaa. Innetaake a no heddanii ma ɗo awa 5 secondes. Wasi. An si tawi ka cyber yawɗa sa connecté ɗo fii 30 minutes. Tuma hewti o ɓe addante ɗum on awa 5 minutes ɗo heddike. Awa 2 minutes ɗo heddike. An sa ferma e sa accay ɗum. Kono ɗum alaa ka ngurndan ngal. Hiɗa huɓɓude ko Allah faalaa ɗon, ñifaa kadi ko Allah faalaa ɗon. Consultation alaa. Jooni noon, si tawii woni an julɗo on a waɗirii nii, hay ɗa haani heblaade moƴƴa, wattanaa yila moƴƴa. Aray e sakkitorde ko solution. Solution on ko piiji tati kadi. Si tawii minen tigi faalaama lunndagol ɗiɗi haalɗen ɗo. Aran non ɗum ko lunndagol seytaane. On tigi raw jaɓaade kanko e seytaane ko wona mbari ma ami. Haray o marsinaali ka aduna ɗo. O gatoowo ɗum ɗo sheytaan. Tawa haaju makko alaa e torii sheytaan. Tawa haaju makko ko deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo ko go'o. O gatoowo combat tawa o ɗo, ɓaawo o anndi o ko ennemiijo makko, ko adversairejo makko, o faalanaaka mo moƴƴere. O gatoo haa o, kanko e o ɓe seeda. Foti noon ko seytaane on ka yimɓe, maa haa ka jinna. No woodi seytaaneeji ka yimɓe, si tawii a raɓɓinii conci maa ni, ɓe na, "Iya, eppa nawyi a boobaali ne, eppa hawjanii ɗum ne." Wallahi, mi hii karamokoojo. Mi haalataa innde makko. Karamokoojo no hii ɗimmoojo am. Himo waɗi nisfu saaq, feccere beleeru ndun, kaftaani. Himo waɗi bisaare, o inni arii, o yaari. Annde faatunde o heɓi. Karamokoojo. O inni, "I, fay, eppa hawjanii ɗum ne." Lunndooɓe, shayatinul ins, ɓen ko lunnetee. Hara haaju maa wonaa sifal few. Ɗimmun ɗum kadi, on tigi katoo ɗum ɗo wonkii mun kin. Hara o jaɓanaali ko woni o. No woni noon, mi nokkeeni kon ka wonkiiji referete e mum. Kono ɗum kadi ko hewtantee ɗum, naa wonɗo o. Kono katoowo ɗum ɗo ɗi few, tawa e faamondirtaa si wonaa e ko Allah faalaa. O toroo Allah, yo Allah moƴƴinan mo Ibiliisaaru makko ngo wonde ɗum, ɓay en anndi ko ɓe wonde Ibiliisaaru. Sakkitorum ɗum, o katoo ɓen kadi o lunndoo aduna. O annda kala kon ko o yi'i ɗo ko labaa, maa ko weli mo ka wonkii, maa ko o faalaa heɓude, ko goo o heɓa, maa o ronka heɓude. Foti noon o heɓii maa o heɓaali, kanko e mo heɓaali on ko hawruɓe fota tek, ko heɓi kon fof ko ɓaawo wattata. O katoo ɗum ɗo ɗi ɗo. Si tawii woni o waawi ɗum ɗon, haray o heɓii soubassement moolanaaɗo, soubassement moolanaaɗo, ka o waawata mahude kulol makko Allah ngol. Si tawii noon woni ɗum ɗo o waawaali, haray yo o wakkilo moƴƴa, o haɓɓitoo, o sela ko ko jamaa wondi e mum hannde. Ndaaree hannde, wallahi no satti, kono ko ɓe yimɓe wakkilo, no satti hannde. Kono an juulɗo on, ɓaawo a anndi ka a maayayɗo, ya akhi, wakkilo. Wakkilo haa tewtaaki ɓe yimɓe ɓe yeddude Allah tabaraka wa taala. Wakkilo haa tewtaaki ɓe ɗo. Haray inchallahu taala, si tawii woni muhadara on hawri e sawaaba, alayka min Allah. Si tawii woni kadi men goɗɗum goo e faytaama nder ton, maa ɗum accaama, maa faaminaaki, haray ko ka mi jooɗii ɗo, min e seytaane an on woni wallondirde. Haray wa a'udhu billahi minhu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.